So gondigu naftowu almudo kai ko gondigu seren be bur e gunas diya balle sanyamtini ɗum kisa nana bolle seren be bur e gunas gonden ko indi lewru korka teddundu hitande ujude no gasse jowi onon namdotanoɓe lijimaji newiɗi mami yetti noon on place Baba Dia toni lek Ramatoulaye ɗo jeere garas Tamba newiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga so tawi ko lijim cogluɗa Baba Dia uditani on damal tawi ko damal promotion onon sohlunoɓe lijim en gros détail fof de emo dari e wallodirde e mon kala ko cogluɗon o ƴetti pellital jippinde piriji ɗi hamme ma lef ngam waɗande on promotion e nder lewru korka tedduno ndu ngam wallide bandiraɓe ɓe rewrude ɗum Allah ganduɗo hakki client an bandiraɗo tedduɗo tabitiɗo e Madina Gounass e ɗen kori takkiɗe Madina Gounass aɗa hatojini e lijim barme maɗa wela safa ar jetto Baba Dia ana selli ko gonga sabu gonɗen koye ndu lewru korka teddu ndu an hakkay aɗa yiiɗi kumtari maɗa wela ar jetto ɓiɗi Baba Dia kala ko kato jinɗa e lijim ina ɗon tawi tawaɗon lijimaji kessu pul tawi gari ko e lewru korka teddu ndu soble ina ɗon tawi ɗen soble ko moƴƴi sanne ɗe jawata bonde pompiteer so tawi ko ɗum cogluɗa mbimi ar yetto place Baba Dia kala ko fewti e suppome e lijim batansi ina ɗon tawe canis salade oignon ina ɗon tawe pobar kala ko cogluɗa e pobar petit pois no gonɗon e yirude ni kala tan ko kato jinɗon fofde ina ɗo tawe sa jettima ɗon e jeere garas Tamba ko jooɗi ala e laranam tawata ɗon ko on sagatani wiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga jippini piriji newnana kileneɓe ɓe e nder lewru korka tedduno ndu ɗum koyi ko teddungal e newende ana selli ko gonga onon yiɗɓe jokkodirde e makko ƴettu numéro téléphone 77 549 92 27 77 549 92 27 so en dewi e ngol lawol ma on jotto Baba Dia soko engrais walla détail tawi koye piriji bebɗi sanne enen kala kawroyen tone Baba Dia jeere garas Tamba Medina Gounass diya balle sanyamtini ɗum kisa nana bolle seren be bur Madina, Arya Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, mi fudori Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina Madina Ceerno Amma Saydu Lewi Madina mi fuɗɗorima Rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina Madina, Ceerno Amma Saydu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Ceerno Amma Saydu Lewi Madina. Talibe, wona ferade kongol ma. Salli o e almami. Mi yehinoro mabɓe to. Tigi. Ɓe kalni kam hono ko kalɗa ɗo ko. A yaɓɓi kam noon e ɗemgal kadi ko kalɗa ɗo henne ko hunde wonde fayida ɗum ɗo kadi ko hunde fonde toppitede guila law fonde teskede taw wona haalde tan yimɓe gacciri noon aɗa nene keewi enen so tawi en kaali tan gacciren no mbasen gollude kono ɗum ɗo yo ɗum rewe ko ɗum hunde wonde fayida aɗa andi Ceerno Abdoul hande sukaɓe en jiiɗi janggude ko moye woni ala gonga e kono noon hande ɗen jogui hande anduɓe eɗen jogui alɗuɓe gonga e nder ɓen alɗuɓe ɓe ndendina jawɗele mabɓe ɗe beele sukaɓe mbawa janggude kadi noon il faut ko ma enen kadi joom galleji ɓi mbawen tinnade sukaɓe no janggiri aɗa ne barke ma feeñi Madina Arya Madina Jen Madina Ceerno Amma Saydu Lewi Madina juule e giɗoma ɓurnaɗo tagoma ferima ka wuroma fayi Madina to legal to ko nasrullah mimi ko taxi o ƴetteten
eyi o ƴefeten o hey artan oɗon kelli ɗum tante min de ko ɗum rasulullah ñinama yaade eyi otomo woni ni hey arga ha wawa haade hanɗo ko min yoɓata kaali am min yoɓata muma nayɗo woni an eyi rasulullah hono foti ka waɗan min capanɗe jeegom anne tati eyi jen dal tan jenanne nanda haɗo ɗum no wayni hamnade gila pece peca kala gotoroka jomam subima wura madina ya madina ya madina jeno hamma saidu lewi madina gila pece peca kala gotoroka jomam subima wura madina talbe arandi an tan sa welama aɗa wawi hirjinde ha ɗum waɗa saabu aɗa jogui moye alhamdulillahi rabbil alamin hande Allah wonko luɓorma a wayani kam no amen ni hande wonko Allah luɓorma ɗum ɗon so tawi tan a waɗi ɗum askilere ma waɗ validé bisimilla parole ɗum noon mbaɗen feere ɗum huccede guila law joni kam so tawi mi haalnima tan ko enen ndendi leegal ngal inchallahu sukaɓeɓe gonga so Allah jaaɓi inchallah ko en gotum talibe maɗum wat so Allah jaaɓi jarama sabu ko miijo moƴƴo en joguiɗa jarama so kadi ɓerde mani laaɓi inchallah jafuɗa kam mboɗo heɓoto yaade jamani bisimilla hay nara joni mi jarama so jarama ɗum ɗo ko hunde wonde fayida machallah leeli nde foti waɗede ɗum ɗo fonno waɗede ko adi hande alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo kay wiyete ko koddam ɗum fe kosamam alhamdulillahi rabbil alamin oɗo talibe sek yo Allah junno gurdam makko wadde hen cellal joni mi yaha mi nata nder mi salligino alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo kay wiide tan ko koddam ɗum fe kosamam Arya Madina Arya Madina Madina Serno Amar Saidu Lewi Madina Arya Madina Madina Serno Amar Saidu Lewi Madina Mi Fudori Rabbi inde maɗa e barke ma fe wuro Madina ya Madina ya Madina Allah Saidu Lewi Madina mi fudori ma Rabbi inde maɗa e barke ma fe wuro Madina ya Madina Madina, Jena Masaidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Jena Masaidu Lewi Madina.
ina ɗon tawe pobar kala ko cogluɗa e pobar petit pois no gonɗon e yirude ni kala tan ko kato jinɗon fofde ina ɗo tawe sa jettima ɗon e jeere garas tamba ko jooɗi ala e laranam tawata ɗon ko on sagatani wiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga jippini piriji newnana kileneɓe ɓe e nder lewru korka tedduno ndu ɗum koyi ko teddungal e newede ana selli ko gonga onon yiɗɓe jokkodirde e makko ƴettu numéro téléphone 77 549 92 27 77 549 92 27 so en dewi e ngol lawol ma on jotto Baba Dia soko engrais walla détail tawi koye piriji bebɗi sanne enen kala kawroyen tone Baba Dia jeere garas Tamba Medina Gounass jiya balle sañintini ɗum kisa nana bolle seren ɓe